warahmatullahi wabarakatuhu min biata mamang sheri molle dingaundere wado filme be fulfulde mi dottora kala wado be filme wado be jala jalna wado be gimi en pat en wona bawo derdiraawo men tilindo barkantejo vietedo Aisha Fadila en waaw mo en pat en wonu jungo woto en wallamo Allah wallamo o yaha yeso e Allah hokkumo barko dum en pat en haure Aisha Fadila.